en jetti geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juulene laaɗo makko nulaɗo e men yettini nulal mum haydara ngakkinani nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en jetti jinnaɓe men wonɓe sababu garal men e o aduna en jetti sernaɓe men ardiɓe en to diine e ardiɓe en to aada buuɗal yurmeende so feri feeñi e nde windere moni fof ɗuwo e barke joom ngal buuɗal yurmeende coomdiɗo e ɓataake buuɗal yurmeende kala mo somti on ɓataake naftoro weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal rendo men dendagal pelle fulɓe jaam allah waale mon sikki ala kala ñande talata buuɗal yurmede men ne heewi nayorade to banggue cariika buuɗal yurmede ngal musidɗo men sehil men ceerno men ceerno abdoullahi sar hewno addande ene ngal saaha e oɗo saaha noon omo nanggui no feewi omo selli omo sellira omo e jaam omo salmino on omo juuro on omo duwono on omo duwono dendagal hettiyankoɓe e dendagal to rendoji fulɓe goni omo andi noon kadi omo e selli omo e jaam ko haaju jaam tan nanguimo inchallah so hawre welede allah ɓoyatama en battu heɗade ɗo dande makko ha no hannirta ni saabu eɗen yakori ɗo e yontere fande ene wawi o hoybito seeɗa no heewa haalo pulaar keewide jeeyaɗo jeeyakorondi saka noon ko tambi ko ardi fof en jetti allah poɗɗo yettede en duwanima kadi dendagal ardiɓe en to banggue diine ardiɓe en to banggue aada en mbiya alhamdulillahi rabbil alamina caggal nde daka fuɗɗi guila ñande jeegom lewru mai guila ñande jeegom lewru avril gonɗen ndu ɗaccon haqqe ha ñalawma hanki o mo daka saki ko yettere allah mawde no feewi nde won noon daka hannde kala mo yahani yahanama kala mbima mo yahani yahanama e nder windere he hannde ala to neɗɗo wawi wonde ko jiɗɗa foof gona e lawol jiɗɗa foof gona so tawi ka julɗo ɓi julɗo a wiyata goto e jinnaɓe maɗa walla goto e ɓesgu maɗa ala tawtoraɗo walla ala jaaɗo e oɗo daka madina gounas ko yettere allah kadi nde won noon ha loppitade ne mbiya so hunde juuti weeli allah ne weela kono tawa kadi ko gonga ne tawa saabu alhamdulillahi rabbil alamina en jii dakamo madina gounas wonande yaaɓe eɓe jahani nde won noon hande haymo yahani e karalle kese e ko wiyete la nouvelle technologie hande hay sa yahani sa heeɓi nder salon maɗa walla a heeɓi nder huɓere maɗa ma yi image uji e télévision ngaji
ma andu tigi tigi yimɓe notitima hen ene ande kadi e kala hitande ko yettere Allah yimɓe ne ɓeydo no feewi yo Allah yaw ɓeyda ɗum noon so Allah rokki yimɓe fartaŋe ko fotino ngal ɗo dental rendude ko ñaamoɓe ko yaroɓe musidɓe tedduɓe ko ñawoɓe ko selloɓe ko wuroɓe ko mayoɓe Allah rendini yimɓe fodde balɗe sappo ene koɗi e ladde e tuula heela ene ndewa hen Allah enen duwo kadi eɗen gandi Allah subhanahu wa taala wi en kala to julɓe ndenti ɓe ɓurata joyo tawa ala hen soɓe duyima tawa ala hen mo barke goto e muɗum musidɓe tedduɓe duwa o jaɓirte sababu nde muɗum ala ko haali no foti ngal ɗo dental ɗum noon en jetti Allah en mbi alhamdulillahi rabbil alamina caggal nde daka o fuɗɗi e jaam o fuɗɗiri bisimillahi rrahmani rrahim o gasiri alhamdulillahi rabbil alamina waɗani cummuji kulhuli joguinoɗen waɗani ɗomkaji kulhuli joguinoɗen waɗani rafiji tawa kadi ko rafiji daaɓoji eɗen gandi kala dente baɗi ni ne heewi wadde rafiji alhamdulillahi rabbil alamina waɗani ko ɓuuri fayede e oɗo aduna hande nde wonnoon bonɓe tawa kadi ko yiɗɓe bonnude dini islam nana daari hande kala so jii dente baɗi ni saggu mumen ko yo mbaɗi hen janguji e oɗo saaha joni ko kulhuli mawɗi wonno Allah dandi en ɗum fuɗɗima e jaam gasi e jaam eɗen mbiya dagal bandiraɓe yanoɓe toon yo Allah jarnu tampere yo Allah jarnu kadi yo Allah jab duwawuji duwaɗi toon foof nde won noon ko windere nde kala ɓe duuni weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique caggal yettude Allah e duwanade ardiɓe en to banggue diine e duwanade dendagal yahanɓe en to Madina Gounass Daka Madina Gounass ko yidde wadde erago faade e dente men no kewɗen wiide ni kala ko rendi huule herse horme sen jii hande ngal ɗo dental ngal Daka Madina Gounass en jii hoorejo leydi Sénégal yaadi e siti timmuɗo ari ha yettima toon ñaaguima duwawu weltanima dental ngal waɗi toon promesse namdima holko ɓe jiiɗi nde wonnoon hande ko aduna dental ko aduna kawral ko aduna pamodiral kala so yimɓe jiyani ndenti ene pamodiri ene goni neɗɗo goto kala ko jiiɗima taw ɗumen ɗon hayso namdoyaki ma hunde nde ara ha taw ɗumen ɗon yeeru no mbiɗen ni en jii hoorejo leydi Sénégal yaɓɓi koyɗe mum arde sete mum timmuɗo ha yettima dunede duwanade dental ngal ñagade duwawu en namdade koɓe jiiɗi musidɓe teddude addata ɗum ko dental addata ɗum ko pamodiral nde wonno eɗen gandi ngal ɗo dental hande jeeyngal to Madina Gounass so tawi ko gonga e mabɓe ɓe jooɗima ɓe kawri mone mabɓe foof ɓe goni miijo goto kala koɓe ummini e nder leydi walla e nder leyɗele men koko gasata ɗum noon ko yettere Allah no feewi eɗen mbiya yen tinno eren dental yen tinno e dente men yen tinno e groupe aji men kala so yimɓe mbawi wondude yo gondiri hen saabu Allah yo kaldu hen gonga yo naftodiri hen yo wor ko pewji hen yo wor ko kawri hen woda ko jaaɓi hen woda ko caɗi hen hande alhamdulillahi rabbil alamina dente ne keewi groupe aji ne keewi ha tengti e ɗiɗo groupe aji WhatsApp jamma e ñalawma mo jiiɗa foof hande nana jogui téléphone ɓe hen nana jogui téléphone ngaji ɗiɗi téléphone ngaji ko ñamminteɗi ko jarneteɗi nde won noon ko ñamminteɗi koɗi mbaɗeteɗi crédit koɗi jarneteɗi ɗi jiiɗa foof téléphone nana sengge courant ji ɗi ko joɓeteɗi facture
eɗen jogii dente puɗal haa mutal e mutal haa puɗal. eɗen jewta e dente men. wasiye men ko yen tinno erago faade dendagal bandiraɓe men ko yen tinno kala ko kalaten e ɗeɗo dente, kala ko kalaten ɗiɗo groupe aji, kala kalisaji men ƴettoɗen eɗen pero e ɗiɗo eɗen mbaɗa e ɗiɗo groupe aji, eɗen mbaɗa e ɗiɗo téléphone aji, e ɗiɗo whatsapp uji. musidɓe tedduɓe yataw koko naftata en, yataw koko naftata leñol ngol, yataw wona ken halka en, yataw wona ken usta en, yataw wona ken ñiŋa en. musibbam tedduɓe kaalen hen kene rewa Allah, kaalen hen kene jokka en ɗam, kaalen hen kene rendina leñol ngol, kaalen hen kene ɓamta leñol ngol, pewjen hen gandanɗa hoore maɗa peeje moƴƴe, ndenten hen, jiitodiren hen, nanggodiren hen, jiiɗodiren hen. musidɓe tedduɓe ko balliɗen fof keɓen, ko keɓɗen fof nanguirɗen hen ha tiiɗa, ko nannguɗen fof hay goto wawata hebtude e juuɗe men. tinnoɗen ko moyen de communication, kono kadi ko moyen wawde ɓattodirde yimɓe, ko moyen wawde rendinde yimɓe. ɗum noon tinnoɗen mbaɗen groupe aji men, taw ko groupe aji nafoji, taw ko groupe aji ɓeydoji, taw ko groupe aji diwtoji basal, taw ko groupe aji diwtoji human binnagal, taw ko groupe aji diwtoji gandanɗa hoore maɗa wasam gollade. musidɓe tedduɓe mbasen wadde groupe aji. mi salmini on, mi juurima on e groupe aji to Thiasse yagal e to Bande yagal haalate. musiɓɓam tedduɓe yo Allah dandine ɗum. gandi en bandiraɓe kadi yo yimɓe mbattu hakkillaji e whatsapp uji, yo neɗɗo andu kala ko wawi haalde hen, andi ko haali, anda to haɗoyta. ndentoɗen ko kalaten e whatsapp uji. ganden hande téléphone ngaji ɗi ko ñukinteɗi. kala leydi ene jogui ko wiyete service de renseignement, ene jogui gardiɗo ɗum, ene waɗi formaɓe hande. ala ko woni haaju men puɗal ha mutal ana jooɗe bureau ji, taw ko bureau ji climatisé ji, ene ñukindo yimɓe kala ko wawi haalede puɗal ha mutal ne keeɗi. kala hen moɓe beela addoyde so nangue fuuɗi ɗon e 8 heures eɓe mbawi fawde mum junggo, to wawi wonde foof eɓe gandi. musidɓe tedduɓe ɗum noon batten hakkillaji e ɗiɗo whatsapp uji, batten hakkillaji e téléphone ngaji. mbawen haalde kene nafa en, mbasen haalde kene lorla en, mbasen haalde kene taaƴa enɗe magu, mbasen haalde kene bonna enɗe meje men, kene bonna gurnameje men. musidɓe tedduɓe tinnoɗen e groupe aji men whatsapp, mbaɗen hen pelle miijoji tafe hen. nde wonno eɗen jogui sukaɓe men hande ko hakkillaji jumtuɗi, ko ngandiji celluɗi. enen jogui jiyanɗe moƴƴe no fewi, enen jogui projet ji moƴƴi no fewi, enen jogui eɓɓoje moƴƴe. yo ɗen eɓɓoje ƴette mbaɗen nder groupe aji he. wawɓe sodde kayyeji yo cood kayyeji ballita sukaɓe janggoɓe. wawɓe sodde kereje yo sod kereje ballita sukaɓe janggoɓe e pelle ɗe. fedde wawde sodde ardoise uji yo soddo wawɓe maade classe yo ma. fedde fof kadi yo wor ko jogui, tawa janggo jaam so woodi ko doki leñol ngol, walla so woodi ko sohla, tawa pelle ɗe ne ballodira e nder koye mumen. musidɓe tedduɓe sen dokki yeru, sen jii fedde heblo sukaɓe Afrique woni HSA, ko fedde taw ko miijo tafango e nder weeyo, ko fedde rendinde Mauritanie naɓe, nde rendini Sénégal naɓe, nde rendini Mali naɓe, nde rendini Gambie naɓe, nde rendini dendagal to pulago tawate, nde rendi dendagal to ɓiɗɗo pullo woni, dendagal to Afrique najo dari, gam yidde riwtude caɗele, gam yidde riwtude wasam gollagu, gam yidde falade ɗeɗo ɗanne ɗe ngala hoore, ngala laaci. musidɓe tedduɓe nde wonno hande galle hande leyɗele ɗe fof ko kewɗe. leydi fof hande tan ande ɓesgu muɗum. hande leyɗele fof ko crise aji. hande kala to main d' oeuvre woni, so yimɓe cuutatno hunde ko machine ngaji cuutata.
hannde kala to yimɓe gardanno hannde ko seeɗa caméra de surveillance ngoni ɗon machine ngaji salvaire surveillata walla ko dawaɗi ndenata taw ko dawaɗi ngarɗuɗi cuusɗi musidɓe tedduɓe hannde meɗum natti namdede kala to yimɓe joom hakkillaji liggotono fodde sappo hannde yimɓe joyno mbawi liggade walla tato mbawi liggade ɗon ko heddi ko roboji mbaɗa ɗon ko ordinateur uji mbaɗa ɗon eko nandi hen eko nandi hen on paami tigui mi devra ustima no feewi ɗum noon lallele men wona nder dongre afrique ha to Europe ha to Asie ha to wawi wonde foof hannde koko fuɗɗi hewde ɗum noon musidɓe tedduɓe ɗannade hannde ko leptude hoore mum ha tengti noon o ɗanniɗo mo ala meccal ala diplôme ala haydara ene yeehi wuurode e ndowlol mum ko tampinde hoore mum musidɓe tedduɓe miijade ngon miijo noon taw ko hakkillaji ngarduɗi sukaɓe tokosɓe sasɓe suusɓe miiji tafi ndeɗo fedde witende heblo sukaɓe afrique tawatede hannde e nder nogas jeegom leydi ene waɗi carte mabɓe carte uji mayre ene jogui statut mayre ene jogui récépissé mayre tawa kadi hannde ko fedde waɗande rekkoni national et international to wawi wonde foof ko fedde hannde umminide caggal nde rendine ngaluji mumen namdaki laamu ballal namdaki joom ngaluji ballal wi d' abord ko sene yi saɗa walla wallu bawɗo yiiɗi ko fuɗɗorade doole muɗum ha joom ngaluji ha laamuji ɗi ganda son balli min komin waɗoɓe son ballani minne so hitande so duuɓi 5 so duuɓi 10 nde wawi fodde fof komin waɗoɓe ha yimɓe foof jiiya ko ɗum woni ko heblo sukaɓe afrique woni wadde e oɗo saaha joni so suɓade leydi woni boowal jangal no feewi e ballal hoorejo fedde nde woni ceerno Habous Diallo to wuuro men Kidira to woni hannde siège social fedde heblo sukaɓe afrique Kidira noon so suɓama e oɗo saaha joni golle puɗɗorama ɗon saabu Kidira waɗɗani leydi Mauritanie Kidira ko frontiére hakkude Mali e Sénégal saabu sa soodi wutanduma makka e nder Kidira beddotoɗa hormare nde ko nder leydi Mali Kidira waɗɗani leydi Gambie saabu ñande 10 février ɓennuɗo ɗum tengti saabu en jii délégation ngaji ummima leydi Mauritanie ummima leydi Mali ummima leydi Gambie ummima dendagal to heblo sukaɓe Afrique tawete e nder 24 heures taw minen foof min ponti ɗon to Kidira e afgo tufere alwanide ko fate centre de formation heblo sukaɓe Afrique e oɗo saaha hannde mo kalaten huɓere nde woɗɗoyi walla bâtiment o woɗɗoyi woni centre to yiiɗi waɗe ɗo woɗɗoyi sinno wonano ngakkugol simani e oɗo saaha e nder leydi Sénégal ene wawno taw hannde musidɓe tedduɓe en natani bilgo kono ko yettere Allah no feewi golle ɗe dartaki ene jara ha no hannirta ni nate mum ne goodi ene circule e nder réseau sociaux ji caggal ɗum fedde heblo sukaɓe afrique musidɓe tedduɓe nde won noon ko fedde daranide windere nde kala nde nde yi ko waɗi e nder leydi Mali nde holliri hen mette mayre no feewi caggal nde ɗiɗo wargoji mbaɗa e fulɓe e nder ngoɗo wuuro witego Ogo Sago ha 160 ɓiɗɗo pullo wara tawa haydara ala koɓe mbarda so wona koɓe fulɓe so wona ɓuurede doole tawi kadi ala barɗoɓeɓe so wona hoddiɓe mabɓe ɓeɓe ndendino boyli hanki ɓeɓe ñamdanno ɓe pijjanno ɓe jaldanno ɓeɓe ndendino ladde ɓe ndendi guure ɓeɓe ndendino aadaji ɓeɓe gadodirno musidɓe tedduɓe ko ɓen noon e oɗo saaha duttino e mabɓe mbaɗi toon gueɗe kamtoriɗe no feewi windere nde foof dilli kala to ɓiɗɗo pullo woni dilli kala to julɗo woni dilli kala neɗɗo mo gandanɗa hoore maɗa ko wiyete humanité nane muɗum dilli
ɗum noon saabima musidɓe tedduɓe ha fedde heblo sukaɓe afrique ɓe jooɗi e nder kikiɗe goto hol feere mbatten ha mbawen yaltide ballal gam yidde addinde heblo gam yidde andinde koreji men leydi Mali koɓe mbaɗa ko ene muusi en cetta kunal joguiɗen o enen foof e wonde chantier mawɗo enen foof e wonde eɓɓore mawde hannde andude e ganduɗa homa ɗiɗo liggoyaji la budda mbaɗen juuɗe jiifaji meɗen wada ko jaltinɗen gam yidde wallidde koreji men andindeɓe wonde hakkillaji men e mabɓe e nder balɗe ɗiɗi walla balɗe tati musidɓe tedduɓe ko ballal payodingal rindina fodde million ngaji ɗiɗi e 4 ujunere pawɗe ko fuɗɗi arde taw ko premier tranche ko fuɗɗi arde woni ko hoto ko juuɗa ɓendude en jii délégation timmuɗo taw ko délégation heblo sukaɓe afrique e cetal men joɗiningal e nder leydi Mali e gardugol musidɗo men l'infatigable ceerno Mouhtar Sow o délégué gandanɗa hoore maɗa seti timmuɗo o jokkodir ɗumen e taɓital pulagu leydi Mali e gardugol musidɗo meɗen woni taw kañum woni hoorejo heblo sukaɓe afrique e nder leydi Mali woni heblo hoorejo taɓital pulagu e nder leydi Mali musidɓe tedduɓe ɓe ƴetti werlaji mabɓe ɓe jeehi ha to wiyete hôpital Djéné gam yidde yaade juuroyade ɓeɗo gandanɗa hoore maɗa gañiɓe ɓe hen juuɗe mumen taaƴa ɓe hen ene duppa ɓe hen ene piiɗa kuure ɓe juuri ɗumen ha e nder hôpital Djéné e nokku to wiyete Sévaré musidɓe tedduɓe ko ardi foof ɓen yiideɓe yiide oɗo délégation fulɓe ne ummi gandanɗa hoore maɗa ha Bamako ene ari yiideɓe nde won noon mo sellani ala ko ɓuri ɗum yidde yiide bandum kadi noon kadi taw kadi bandiraɗo kadi ene arde hunde musidɓe tedduɓe ko yidde tengtinde wonde fedde heblo sukaɓe afrique hakkille mum nana eto ɓiɓɓe pulɓe goni foof nana e dendagal to ɓesgu afrique naɓe woni kala saabu mbaɗa andi ko heeɓi fulɓe ko sinno ko dogon en kemno ɗum ne fedde heblo sukaɓe afrique ma wor ko itti ballal faade ɓen nde won noon foof ko ɓesguji men musidɓe tedduɓe ñalawma hannde o woni sababu yewtere nde ko erade dendagal bandiraɓe men yen tinno heblo sukaɓe afrique hannde ala mo nanani heblo sukaɓe afrique so tawi hannde oɗon keeɗo kabaruuji men e ɗemgal pulaar e kala ñalawma ko Allah heblo sukaɓe afrique so tawi eɗen keeɗo yewtere men buuɗal yurmeende nde gonɗen e oɗo saaha joni ko Allah e heblo sukaɓe afrique fedde heblo sukaɓe afrique minen haaliyankoɓe minen addoɓe kabaruuji e addoɓe jewte ala ko min jiiɗi ala ko min ñaagui on ala ko min namdi on so wona yon tinno yon mbattu hakkillaji moon heblo sukaɓe afrique heblo sukaɓe afrique añani guertugal min gañani ngeloba min gañani puccu saabu en jii hikka wol dokkuɗo en gori ene heewe men no feewi wol dokkuɗo en ɓota to wuuro sooki ene heewe men no feewi en jii honorable député Mamma Kandé addi 4 millions ballal makko o hollir kadi wonde misalal famɗani ndimagu mawnani donc musidɓe tedduɓe en gandi ala ko heblo sukaɓe afrique añi eɗen ñaagui bandiraɓe yo tinno e nder guure men kala so tata goni nayo pamodiri so tawi heblo sukaɓe afrique ala ɗon yo cos ɗon heblo sukaɓe afrique e kala leydi
hoorejo heɓlo sukaaɓe afrique taw komo wiyatno heɓlo sukaaɓe afrique windere toɗɗi nan ɗon ɓe mbawa wadde coordonné e on hoorejo heɓlo sukaaɓe afrique to ɓe goni ɗo wona catal foɓre nde wona lamorgo walla on représentant to wawi wonde foof e nder leyɗele meɗen heɓlo sukaaɓe afrique musidɓe tedduɓe hoorejo muɗum taw ko hoorejo windere woni le président général heɓlo sukaaɓe afrique ko musidɗo men jinnaɗo men ceerno men ceerno mo mawni kinaki ceerno biɗo yaada salaki ceerno mo salaki yaadude sukaaɓe ceerno jantiniɗo on woni ceerno habous diallo almami ratiba juma mawɗo mo kidira ceerno habous diallo numéro makko téléphone ha numéro makko whatsapp fof ko oɗo numéro caggal nde waɗi indicatif leydi sénégal woni 00 221 mbaɗa 77 554 75 54 woni koolaɗo kuuɓal woni premier secrétaire général fedde heɓlo sukaaɓe afrique ko grand frère meɗen sagata mo tampata tampani ñalawma o woni ceerno amadou tijani an gorko mo babaɓe looti gorko mo gural yaaja beddaji moƴƴa ngari ƴogoɓe tawateɗo e nder leydi france on numéro makko caggal nde mbaɗɗa indicatif leydi france woni 0033 mbaɗa 660 50 68 43 musidɓe tedduɓe hoto goɗɗe joni joni ma en gara lefol men ɗiɗaɓol ettuɗen haalde dendagal nder leyɗele e dongre afrique dongre amérique dongre europe kala to hoorejo heɓlo sukaaɓe afrique tawete catal mum ma en kaal tongode mum tawa kala to musidɗo woni e kala leydi gonɗa so tawi aɗa yiiɗi jokkodirde heɓlo sukaaɓe afrique min dokkuma tongode hoorejo on ndi leydi to gonɗa mbawa jokkodirde mum ko erago faade dendagal ɓiɓɓe fulɓe ko joni joni e lefol men ɗiɗaɓol